وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. E darsu men mo sakkitire janngude ɗo, e jannguno fii shartiiji ɗin ka nder dewgal. Shartiiji goo, si waɗaama ka nder dewgal, sharti on bonnay dewgal ngal few. En wi'uno, ɗee dewle bonɗe goɗɗe goo, bonugol majje on, ko ka shartiiji ko ɗon rewata. No jeyaa e muɗum nikaahu shigar. Innugol jooni, mi okkete banndiraawo an on, kono non ko sa okkay lan banndiraawo ma on, hara naayo gooto waɗu teŋe. Shart. Mi okkete, kono non ko sa okkay lan banndiraawo ma on. Ngal on dewgal ko dewgal bongal. Adde non nikaahul muhallil. A, men okkete oo ɗoo jiwo, kono non ko si on wondi seeɗa tun ko ya accutu mo, fii yo moodi makko arano accutunooɗo mo tati on yo hettu mo. Men okkete kono non. Ngal ɗon dewgal kadi ko bongal. No woodi dewle goɗɗe goo bonɗe, kono tawa ko condition ji ɗin ɗee ɗoo no tawa. No woodi condition ji goɗɗi goo bonnataa dewgal ngal. Ɗin ɗon ɗi bonnataa dewgal, goɗɗi goo no waawi gollitireede, no jaɓee, goɗɗi goo no ronke jaɓeede. No woodi goɗɗi goo condition ji goo, hay si ɗi wowlaaka, ko bee ɗi waɗee. Masalan, wi'ugol jooni mi okkete o jiwo an ɗoo, kono non ko bee dépense mo. Wowluɗaa ɗum, a wowlaa ɗum fof, dépense on no waɗɗii mo. Mi okkete mo, kono non ko bee ñawndaa mo, ko bee holtinaa mo, ko bee hoɗinaa mo, ko bee dankoɗaa mo, ko bee waɗaa ɗum, ko bee waɗaa ɗum. Ɗum ɗon, ɗin ɗon ko tawata e no waɗɗii gorko on waɗugol kon, condition ji ɗi waɗaa, ɗi waɗaaka, haray no waɗɗii gorko on. No woodi goɗɗi goo, si naa condition on waɗaa, waɗɗaaki gorko on waɗugol. Wano wi'ugol, men okkete mo, kono non ko si tawii a jomboytaa goɗɗo goo. Men okkete mo, kono non ko si a naɓay mo Europe ka wonɗaa ton. Men okkete mo, kono non wonaa yo wonu Fuuta. E misal, ɗii ɗoo si naa condition waɗaa, farlaaki gorko. Kono ka debbo no waawi waɗande hoore mum condition ji toon. A, min mi jaɓay jombon mi. Kono non, ko so on accay mi yeeya, e misal. Mi jaɓay jombon mi. Kono non, ko bee mi gaynta université an on. Mi jaɓay jombon mi. Kono non, min si mi heɓi ɓiɗɗo, naa min muyninta, ko onon yoɓata fii yo muynu. Sella. Amma so wi mi jaɓay jombon mi, kono non wonaa yo jombu goɗɗo goo hannde kadi lanni, fanni miɗo wuuri. Gorko on tawi no faala, o inni awa. Yalli no waɗɗii mo yo hunno e on sharti ɗon ka waɗɗaaki mo, ɗum haala buy no nder ton. Selli kono no waɗɗi mo yo hunno. En yahino e ɗii ɗoo, hannde ko janngeten ɗoo, inchallahu, ko babun fil uyubi fin nikahi. Dambugal yewtayngal fii ayibaaji e nder dewgal. Bi maana, ayibaaji wonayɗi e hakkunde njombinirɓe ɓen ɗiɗo, maa wonayɗi e nder njombinirɓe ɓen ɗiɗo. No gasa, ayibe on ko woni ko e gorko on. No gasa, ayibe on ko woni ko ka sonnaajo. No woodi ayibaaji goo, a haynoto ɗi ka woɗɗi. Si on ti ko laƴoowo, a haynoto ka woɗɗi mo yaa tun, ina e ndaara o ko laƴoowo. Si ko fuuna yiitereejo, on fonday tun annda ko fuuna yiitereejo. Si ko bunɗo, kadi ko wano non. Si ko taƴa junngoojo, kadi ko wano non. No woodi ellaaji buy ɗi feeñi, ɗi yaltiti, ɗi metta anndude. Kono goɗɗi no suuɗi, fayda ko tuma conci itta o, si ɗi yi'o. Jooni non, Welataa fii wi'ugol jooni awa, on ɓortee men ndaara ko honno muraadu ndun woniri nder ton fow, si tawii ella woo alaa, si men okka on jiwo on maa, ɓee mi ndaara jiwo on fow nder e ɓaawo, mi yiltindira, mi huccina, mi fewtina, mi annda ella woo alaa ton. Gasirtaa non. Ko gasto, ko weeɓitii kon, ko ɗun ɗon ndaaretee. Ko suuɗii nder ton, ko tuma ɓe wattoyi baafal ngal, ɓe fermi, ɓe wattiri ɗoo, awa, ko ton ɗi anndoytoo. Jooni non, si tawii ɗun yaltitoyii ɗin ellaaji, taw si haray ɗi fow kala ella yaltuɗo haray newna yo dewgal ngal bonu, kaa ko goɗɗi goo ene, si tawii no wonti no wondi e ella, o wi'i kadi si ko gorko on wondi e ella, o wi'i kadi mi accitataa. Ko honno wattee? E ngal dambugal ɗoo, ngal yewtay en ɗun ɗoo no woodi ton ellaaji, maanaa ñabbeeli, iɓe kafi ɗi, ɗi wona e gorko, ɗi wona e debbo. Wano feetere, wano wonde faɗɗegol, wano ɗi seytaaneeji ɗi nanngirta ni, wano nawna sida, maa nawnaare baras, ɗun ko baras, ko colɗinta, ko nawnaare colɗinaynde, hara ɓanndu ndun waɗay paali paali, si paali ɗin fetti, guri ngin ɗon hoorewi ngin iwi, ngongi si artoy haray ngi wojji maa ngi soyɗi. No nannga gorko, no nannga debbo. Ko non kadi nawnaare ɗamajan, ɗun woni nawnaare ko watta haa kolli ɗin, juuɗe ɗen taƴa maa kolli koyɗe ɗen taƴa, on tigi wona ndanguujo. No nannga gorko, no nannga debbo. E sifa ɗin nawnaaje, raɓayde yo Allah hisin en e majje. No woodi nawnaaje goo, ɗen ko worɓe ɓen tun heɓata ɗe. Nawnaaje yowondirɗe awraaji ɗin. Ko yowondiri awraaji ɗin, nawnaare awra, si ko awra gorko, ɗun ɗon haray ko worɓe ɓen tun ɗun ɗon nanngata, nanngataa sonnaaɓe ɓen. Ko yowondiri e sonnaaɓe ɓen, ɗun ɗon kadi ko beru maɓɓe kamɓe. En yewtoyay ɗun ɗoo. Wano wonugol tawa marataa hoɗo, maanaa motere on gollataa. Ɗun ɗon ko worɓe ɓen, maa tawa no fanɗi, duncataa haaju, maa ko wayi tawan non. Sonnaaɓe ɓen kadi no jogii ton ellaaji, on yaafoto hannde, konngol ɗin no hersinii seeɗa, kono ka lislaamu, fii faamugol diina kan hersa alaa e mum. Ɓen na hersa alaa ka lislaamu. O woye, hersa no ka lislaamu. Laaɗo maaki, "Al-haya shu'batun min al-iman." Kono non hersa alaa haɗay kama a lanndagol diina maa kan haa annda ko harmi ko dagi. Ko ɗun neene men Aisha o mantunoo sonnaaɓe ɓen e Madina, o wi'i ɓe kaawee ɓe sonnaaɓe Madina. Hersa haɗaali ɓe lanndagol ɓe diina maɓɓe kan haa ɓe faama. Anndi kadi, goɗɗo goo ari no lanndii, ɗon ngal waɗɗike mo. Maanaa, en yewtay ɗoo konnguɗi wonɗi e sifaade senngo ley conci. Kono si tawii ɗun janngaaka, a anndaa, goɗɗo hawrondiroyi e ɗun, o mirñoto, o jiɓoto, "Ene, ko honno mi watta?" Ɓay le, piiji goɗɗi goo munete haa kono tawa bee wowde. Haray menen ga, men faamondira, men nanondiraali, haray men ɗumannaaki, men ɗumannaaki, kono ya, ko honɗun waɗi? Awa, way rewɓe ɗiɗo gasta e suudu wooturu. Takko yo haa tawa, ko imma bee fensita, maa do ɓarindo haa faame. O wi'i ɗoo kanko muallif on rahimahullah, "Hunaka uyubun tuthbitul khiyara fin nikahi." No ton ayibaaji, ellaaji, nawnaaje, ɗe tabintinnay suɓagol ngol ka dewgal. Khiyar. Suɓagol ko no faandaa suɓagol ngol ɗon. Ko mo aldaa e nawnaare nden kamɓe ɗiɗo. Himo suɓina wondugol e oo ɗimmoojo makko wonɗo e nde nawnaare ɗoo, maa ɓe seedugol. Si ko gorko on wondi e nawnaare nden, ko debbo on woni ɗimmoojo makko on, ko on woni aldaa e nawnaare nden, ko on ɗon suɓinaa. Mo wakkili muññagol e hoore ɗum. Si mo wakkili, a so wakkilaaki, o inna mi hetta e hoore. Maa ko debbo on wondi e ella on, wondi e nden nawnaare ɗon. Wondiɗɗo makko on ko moodi makko, ko kanko inni, "A, jooni non, a wakkili wondugol e sifa o, O inna, "Mi Alla alaa, ma o, mi waawataa wondude e sifa oɗo." Taban, ellaaji ɗin no waawi wonde hara ko ka ɓalli, no waawi wonde hara ko ka diina, ka finndeeji. Ellaaji ɗi wonɗi ka diina, si tawii ella on no tiiɗi, ɗum bonnay dewgal. Si tawii on tigi juulataa, si gorko woni juulataa fes, ko debbo on sortuɗon. Si ko debbo on woni juulataa, gorko on etike joldi ƴawri, etike rewi reweteeɗe ɗen fof, jeeji, multi, yeeni, jaɓaali, ko yo accutu. Si on tigi waɗay shirkuji njani ɗin, ɗum kadi ko ella, ko helta dewgal. Wa halumma jarra. Kono ko woni arde ɗo hannde ko darsu men on ɗo ko woni e yewtude fii muɗum ko ellaaji ɗin ka ɓanndu, nawnaaje ɗen ka ɓanndu. O wi, "Fa minha", no e ɗin ellaaji ɗi tawata si ɗi tawaama e goɗɗo e jommbinirɓe ɓen, haray mo aldaa e mum on no suɓinaa, imma muññagol wonda e muɗum, maa seedugol e mum, no e ɗin aranun ɗum. O wi, "Anna man wajadat zawjaha la yaqdiru alal wat'i." Anndu on sonnaajo tawoyɗo moodi mum taaganaaka yottagol. Wat'u, ko yiidugol e sonnaajo on e ndaɗɗudi. Taaganaaka. O aroy o tawi oya duncataa haaju fayda. Fii honɗum hay o dunca haaju? O wi, "Li kawnihi inninan aw maqtu'a dhakari." Sabu tawde ko o fanɗiraaɗo haa o gokku tun nii, o gaynataa haaju. Ma hoore nden no taƴi, ko hoore nden dow no taƴi, lutti jullu ngokku nii, lutti jullere. Ma hay si no njanndi kono ko jullere. Hoore nden, yani maqtu'a dhakar. Imma taƴi few. Waawi goɗɗo inna, ko honno tuuba goɗɗo taƴirta o wuura? No taƴa. No waɗee kadi opération. No waawi taƴude haa luttoya gokku tun nii ka fayda ka fuɗi ɗon, kono hara laawon ka coofe ɗen yaltita ɗon no woodi. Kono ko wiyetee kon qadib, eni loyru ndun ma tawa alaa juuta, duncataa haaju. Si tawii sonnaajo on arii, tawii ko non moodi mum wayi, ɓay ɗum ɗoo, nde on tigi no naɓa haɓɓere goro, ɗum ɗoo anndataako. Si naara ko anndunooɗo mo law, laaɓani mawɓe jiwo on. Ɗum kay yimɓe wowlata ɗum, fayda hay lanndiɗaa ɗo goɗɗo. Si tawii goɗɗo jooni arii ƴamugol kama, mo a anndaa, e naa on senngo wooto, ɗo woɗɗondiri, naa on famille gooto. Jooni non ɗa faala humpitaade ko hombo woni o, ɗanɗaa ɓe o gollidata, maa ɓe o hoɗidi, maa e kawte maɓɓe, ɓe tippidi cuuɗi, menen, ella alaa e mum. Hara ɓe anndi ella no toon. Ko tuma yaltoy ɓe na, menen ɗo hari menen annoo ɗum, kono men amna tun wowlude. Idan ɗum ɗo anndataako, sinaa tuma o yi'oyi. Si tawii sonnaajo on tawroy ko non moodi mum wayi, falahal fasxu, no woodani sonnaajo on firtugol. Fasx ko firtugol, yani huunde fiɓinoke haa gayna firta non itta. Wa in idda'at annahu inninun fa aqarra bi dhalik, ujjila sanatan. Si tawii debbo on nodditike wonde imo wondi e ɗum unna, woɓɓe inna unna wonaa fanɗugol teral yottorgal ngal, ko wongol ngal alaa doole, fayda memminataako. Ɓe wi'a ɗum itiraad. Itiraad on non no waawi hara hewti mo. Yani, tagudi ndin no tagi haa moƴƴi, kono alaa doole, courant alaa e mum. Ɗo, si debbo on wi'i ɗum, he, ka moodi makko dey sellaa e hoɗo. Ko haanaa ko lanndeede, yani, naawigol ɗum, ɓay o wi'i ɗo, haa jiwo amen o inni o moodi makko sellaa e hoɗo, hara menen min jaɓiti. Ko yo e lannde. Ara de ɓeyngu ma wullitike wonde haray tigi on hoɗo ngon, o alaa heɓde haqqeeji makko ɗin. Ko on wiɗaa e ɗum? Ko imma o inna hii, ma o inna o way. Si tawi o fa in Aw fa aqarra, si o qirritike, o ñinni, bidhalika, ɗum ɗo inni, hii, ko goonga de, haray fayda on tigi sella, mi yangike ɗo, mi yahi ɗo Bangkok, mi yahi ɗum e ɗum, alaa ko mi etaaki, kono vraiment mi anndaa ɗum, no ɗum anndori. Mi anndaa si haray ko bile ɓen waɗi ɗum, maa ko seytaaneeji ɗi, maa ko honɗum. Haray ujjila sanatan, yo waɗne lajal hitaande. Yo muññane hitaande. Inne sonnaajo on, wakkilo muññoɗaa ɗo e hitaande, kan kadi yo ñawndo. Yo muññane hitaande, o ñawndo. Si hitaande nden timmi, ndarte. Fa in wati'a fiha, si tawi o yottike sonnaajo on e nder nden hitaande ɗon, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗaɓɓanoo kon heɓike. Wa illa, si tawi noon hitaande nden timmi, huunde marsaali kadi, ko on no wayi, ko no wawnoo noon haa jooni huunde changement waɗaali. Falahal fashu, haray no woodani sonnaajo on firtugol. Fii honɗum? Fii ta o lorro. Laaɗo maaki, la darara wala dirara. Wota a lorru, wota a jaɓu lorreede. Ma wota sincu lorra, wota accu kadi lorra woodunooka yo ka kontin. Ad-darar yuzal. Si tawi o heddike ɗon, o woni ɗon, ko imma o muñño, o ŋato, o tampa ngurdam makko, ko welno e ngurdam makko o faɗi. Ma si Allah faabaaki mo, o yahana ka gaynayɓe ɓen. O heɓa ko boni, o waɗa zina. No waawi ɓiɓɓe fattu heɓo e ɗum. Tana albala musiba. Idan lekki kin, haray ko yo ɓe sertu. Jooni noon ko heewi kon ɗum waɗay, gorko on yedda few. Ko ngayngu, o faalaaka men wonda, ko ɗum ɗo. Ko heewi kon si gorko on yeddi, yimɓe makko ɓen kadi bambana mo e hoore ɗum. Ɗo, si ɗum waɗi, konngol jiwo on tun, ka o wowli ɗon tun ƴettataake. Yeddugol gorko on tun ƴettataake. Ko ɓe lafsinde, on to lafsindete, ɓe nama ka laptaane. Wiya ka laptaane. Si tawi ko on ɗon o jombi arano makko on, ɗi ɗon ara yahi ka laptaane. Si tawi haray mo joginoo ɓeyngu goo, arɗo o yahi, arɗo o yahi, arɗo o yahi, na ko naɓi ɓeya kon ɗum ɗon haray tigi on enen ɗon nandi e goonga. Ɗum ɗo ko si tawi aala on alaa e gollude few. Amma si aala on no gollude, kono awdi ndin ko mayndi, gilkoy koy ko maykoy, ko uqmu, ko wiyete kon uqmu, aqim. Ɗo debbo on ko ɓuri moƴƴude ko yo won ɗon, madama haaju on no huntaade, ko ɓiɗɗo woni heɓataako, yo won ɗon. Kono si tabiti wonde gorko na jibinanteeɗo, sonnaajo on, si tawi o suɓoyke, yo ɓe seedu ɗon kadi mo jogii haqqe ɓe seedugol, ko waɗi ko ayibe fii kala ko waawɗo wondaade e muɗum, kono si on tigi kañum wawtaa, haray no sella ka o hetta hoore makko. Wa in, taban ɗo, ñabbeeli wonayɗi e gorko ɗin, no waawi wonde hara ko kundingoy koy woni moƴƴa few. Si kundingoy koy moƴƴa, ko jibinta. Si ko koy produisata maniyu on. Ɗin ɗon fof ko ellaaji ɗi tawata sonnaajo on no suɓina hakkunde wondugol e makko, maa ɗum seedugol e makko. Yarli kadi si tawi hara aala on no feƴƴiti, no tagori noon no feƴƴiti haa sonnaajo on townataa. Ɗum ɗon kadi yarli haray no jonna sonnaajo on suɓinegol, o wakkilagol o wona ɗon, e o accitegol. Ɗon yeddunal no woodi, kono hay ɗon si tawi o taaganaaka, tawi o townataa gorko on, townataa bara gorko on few. Ɓay ko Allah tagata, goɗɗum o fanɗina, goɗɗum o janɗina, haa goɗɗum o hawrina. Ɗo haray, ɓay fayin ɗaanaane ko winɗen mo jogii suɓagol hakkunde sortagol ɗon e heddagol ɗon, ko fii lorra kan, kan lorno kadi no woodi kadi fayin. Wonaa nde ma, no woodi koy. No woodi imma hara ko ɓurdugol moƴƴi hakkunde maɓɓe, ma ko ɓurdugol faale on. Ko yonaali yontere, Woɓɓe lanndike lan sonnaajo, moodi, o wi'i moodi makko, ko mawɓe makko ɓen goo wolni mi. Hariijo on noddi lan lanndike. Mawɓe ɓen kadi noddi mi lanndi mi. Ɓe insisti. Yani moodi makko ko fanɗi o, ko fanɗi ɗaɓɓira mo mbalndi e nder 24 heures on laabi jeetati. O wi'i o taaganaaka few, o gayinta jooni non ko honno o watta. So o salike, hadisaaji no ari kamba sonnaajo salaniiɗo moodi mum. E ko woni mo ɗaɓɓirde kon, o waawata, o taaganaaka. Yani o mi laabi jeego e nder ñallal ngal, harana jemma o. Ko honno, est-ce que haray mo jogii mo waawi tortaade hoore makko sorto ɗon? Mi addi ɗum ɗo ko dalilu on, anndingol en tun wonde haray, ta sikke ɗum ko yiyete ka defte kon. Ma karama ko ɓe wolta na ɗuɗugol haala. Ko umuru waaqi'iyya, ko piiji wonɗi, wooduɗi. Ko Allah watta. Woɓɓe wonda ɓe ko wiyete ko shabaq. Hein? Aɗa ɓe jogii shabaq. Faale haa feƴƴiti. Wela harnude. Ɓe jogii ɗum, no woni jogii ɓe, jogii ɗum, muskilaaji. Tayyib. Ɗo ko telen ka gorko on. Wa in wajada ar-rajulu fi zawjatihi ayban yamna'u al-wat'a. Si tawi kadi gorko o taw e ndaɗɗudi. O addi misal on, o wi karratqi, wano muuɓugol ma faaɗugol farji makko on no faaɗi, no ko beru ka ndiyan yaltira tun woodi. Wala yumkinu izalatuhu, ay bil amaliya. Ɗum tawa kadi newaaki ittugol ɗum ɗon few. Falahul fasakh. E mo newno na firtugol dewgal ngal, mo newno nattugol jiwo on. Kono jooni on ratq, ko ɓuri heewde kon jooni ɗum ɗo, e médecine on, ɗum ɗon ɓe, ɗum ɗon médecine ƴetti garantie ɗum ɗon, waawi ittude, no waawi opéré de itte. So tawi koolondiri faaɗi, no waawi ittude. Si tawi ko huyre, e uddi ɗon, no waawi itteede. Si ko ƴiyal, no waawi itteede. Ɗum fof no woodi, ɓe na kal garan, wal ratq, e wal afal, wa, ɗin ɗon fof piiji tawata, e imma ko noon Allah tagiri, ma hara ko nawnaare waɗi ɗum, o nawna ko woni paykun, ko woni jiwunta sokun, ɗum waɗiri noon. Ma ko accident, no waawi jooni hara o yanu ɗum waɗi sifa ɗin piiji. Ɗum ɗo fof, si tawi no waawi ittireede bil amaliya al jirahiya, opération, halas, ma muskila. Yo ɓe yaha ɓe waɗa opération ɓe itta. Si tawi no iwata few, e haray garad faandaare aranere nden e fii dewgal ngal heɓaaki. En wiya yo won dewo ɗo tun. Ɗon haray kankadi o heɓi darar, haray woni lorra. Ko waɗi? So wondi e makko, ko bee o ñammina, ko bee o holtina, ko bee o hoɗina, ko bee o ñawnda, ko bee o danko, ko bee, ko bee. Ɗum ɗo fof coggu honɗum? Coggu hay huunde. Gasata coggu hay huunde, ko muqaabil. Ko gagnant gagnant. Idan haray mo newnana waggol fasakh. Wa kadha man wajada minhuma fil akhari ayban mushtarakan. Anndi ɗo ko ayibaaji ɗi tawata ko worɓe ɓe mari, ko rewɓe mara ɗin noon, ko rewɓe mari, ko worɓe mara. Ko noon si goɗɗo e maɓɓe tawoyi e oya, ɗimmoojo muɗum, ayibe kafaaɗo. Bi maana ɗin ayibaaji worɓe goo no mari ɗi, rewɓe goo no mari ɗi. O addi misal, o wi, kal basuuri. Wano ɓuuri yuppotoondi ndin. Worɓe no heɓa ɗum, ɓuuri ŋuur hara no yuppi. No ellini, no waɗi hayaare ley yuppi. Ko debbo mari ɗum, si ko gorko mari ɗum, no heɓa. Si tawi noon goɗɗo e maɓɓe tawi oya ko noon wayi. Wal junuuni e feetere. Tukulooɓe wiyata kaaɗi. Ɗum ɗo worɓe no feeta, rewɓe no feeta. Wal barasi e nde nawnaare ɗo en wonno fii mayre ko colɗugol. Tawi ɓanndu fof no colɗi, no ɗum anndi no waɗi baade baade, pappitte. Wal judam e nde nawnaare ɗo ko virus nanngoowo, si nanngi ƴiiƴam ɗam, no waawi taƴugol kolli juɗɗi ma kolli koyɗe ɗi. Wa qara'i ra'si e ɓoru hoore, tawa hoore nden fof no ɓori, no laaɓi, fof ko ndalaare. Rewɓe no heɓa, worɓe no heɓa. No waawi hara ko hoore nden fof, no waawi ko senngo goo. Njere ñaami, ɓayna ko njere fembi. Hein? Ɗum ɗo, taban ɗum ɗo kadi ka gara arrasi ɗo, fayi médecine on, ɗo, addi solution, no waawi ko ɓeyta kon zar'u sha'ar, aawugol leeɓi. Jooni no leeɓi no aawe, jooni menen ɓe teelede ɓen, si on tigi no mari mbuuɗi buy, no faalaaka teelede. Mo waawi yaade o inna min tinde ko ɗo mi faala ende hattu. Aawa nde lan sukundu ga, ɓe aawa sukundu. No newo. Si tawi noon ɗum ɗon newataako. Wa bakharil fami, e luuɓugol hunnduko. No woodi dewle goo ko bonni ɗe ko anngal gosagol, ma luuɓugol hunnduko. Luuɓugol hunnduko no jogii nooneeji ɗiɗi. Imma duguloyaagal, ma nawnaare. No woodi luuɓugol hunnduko ko iwata, hara ko iwata ko ka nder, ka reeduru. To nawnaare nde woni. Ɗum ɗon gosagol hunnduko doga ittata few. Tawi goɗɗo e maɓɓe tawi no wondi e nden nawnaare, so yaha ɓattike hara ko yo huccuto taw so o foofa, o yilto, no hara eno wondi e sonja. No woodi goɗɗum hara ko anngal dankitagol hunnduko mum kon, ñaama, acca piiji ɗin no noti ka, no sokki ka ñiiƴe ton. Si tawi ñaamete sokkike hakkunde ñiiƴe ɗen woni ton haa ñoli, ɗum sikke alaa luuɓay. Ɗum ɗo, goɗɗo e maɓɓe tawi oya ko noon hunnduko mum kon ɓattaako no luuɓi haa feƴƴiti. Ele waawataa woɗɗitaade. Ɗiɗo fuu mo tawi ɗiɗo, falahul khiyaaru, imo mari sunngo, suɓinaa. Hakkunde muññagol ɗon wona ɗon, ɓennoo ɗon, hucca hunta haaju. Lima fi dhalika min an-nufrati, ma ɗum inna min ɗo mi ɗumannaaki. Sabu ko woni e ɗum kon, wonki kin haray no iññini. Nufra, yimɓe doga e pottito. Ii, ɗum ɗo. Ii, ɗum woni tanfir. La takunu munaffirin. Tanfir, ani ko dogingol, ani mo anndaa mo yiyaama no tun haray on tigi no fof no rentiimo. Ina mo, ko feetuɗo. A, kisa on tigi pottoto. Hay so mo jooɗno takko makko, en he anndi ko feetuɗo ɗa takko mum ɗo, on tigi dirilay seeɗa seeɗa. Ɗum woni nufra. Innama, o anndi o ko wontuɗo e sida. Ɗon kadi on tigi pottoray seeɗa seeɗa. Wan noon ɗi ñabbeeli raaɓay ɗi. Ma ñabbeeli ɗi tawata wonki supportata fayda. No ñiddi, no kaani, no ɗumanni. No gasa, hay on te an muññiɗa, si yimɓe nganndi ɗum ina, he, anndi ɓeyngu kaari ko huunde kaari waɗi, anndi ɓeyngu kaari ko no wayi. He, on, o foofaali takko ma. He, o moodi on no tampi. Ma wena sonnaajo on. He, kaari moodi makko. So o foofi ɗo, ma so wowli ɗo, ma so iili ɗo, ma so ɗojji ɗo, ɗum fuu luuɓay fuu fuu. En mba o sonnaajo on no tampi. No gasa ko yimɓe ɓen, hay si kanko mo waawi muññaade, kono ko ɗin haalaaji yimɓe ɓen, ɗum wala tawa, ta wonki makko kin ɗumannike. Ɗum fof no newna ka on tigi ittana hoore muɗum nden on sonjaano. Garal Allamatu Ibnul Qayyim, o karamokoojo ɗo, Allama, o maaki, "Kullu aybin yunaffiru ahada zawjayni min al akhar." Kala ella doginayɗo, tukulooɓe ta foñingol, foñugol. Kala ella, raɗotooɗo pottina gooto e njombinirɓe ɓen ɗiɗo e oya, wala yahsulu bihi maqsudu nikahi, tawa heɓataako, sabu on ella ɗon waɗay hara heɓataako ko faandaa kon e dewgal ngal, yujibul khiyara, ɗum ɗon haray no waɗɗina e suɓingol mo wonda e ella on. Wa innahu awla min al bay'i. O wi ɗum ɗo, heɓugol suɓinegol, sabu ɗi ella ɗo, ɗi ellaaji ɗo ɓuri haanude e ko ellaaji wonooji kay ngeygu inne on tigi suɓinaama hakkunde firtugol ngeygu ngun maa kontingol ngeygu ngun. Daba jooni ka ngeygu, no waawi ko sooduɗaa, janngo a yeeyitay ɗum. A alaa lorraande kadi. Ma hay on perte ɗon seeɗa, no waawi ko pertuɗaa ɗo, kon heɓiroyaɗaa. Kono sonnaajo on, kon gasa ko mayde senndata on. Bimbi e kiikiiɗe jemma ñalawma ɗon wondi. Muññagol on ella, yaani maanaa si tawi ella no ɗon, haray newnegol yo ɓen ɗon yo ɓe waynondir, ko ɗum ɓuri moƴƴude wiigol ella wonɗo e marchandise, yo ɗum ɗon yo newne fii yo ɓe sertu, hara ko ɓe yeeyondiri kon haray, no firte. Wallahi ko goonga makko. Intaha ko ɗo haala makko kan hatti. Walaw hadatha bi ahadi zawjayni aybun ba'da al aqdi falil akhari al khiyar. Ɗum ɗo si tawi hara on tigi ko dewgal ngal humete tawi oɗo ella no woodi. Dewgal ngal taw ella on. Ɗon ko non. Ko non kadi si tawi ella on tawtu dewgal ngal. Si wi jooni ka anngal margol hoɗo ɗa, hari imo marayno hoɗo. O wondi no gasa hare o jiida, ay ɓeyngu makko jiidanike mo. Ɗum hewtitoo mo. Ɗum no waawi hara ko accident no waɗa, accident ɗari goo ɗi laasa, tawa hannde kadi gorko on gaynata sabu accident on. No waawi hara ko mbileyaagal. Mbile ɓen, Allah no jonna ɓe doole jarribooɓe, ɓe waɗa ko ɓe watta kon katakataaji maɓɓe ɗin, ɗum waɗoyata oya, o waawata yidde sonnaajo makko on few. No waawi woɓɓe goo, seede hara ko mbileyaagal, si o yahi ka o sonnaajo ɗa, haaju marsay, haa wela ƴem. So yahi ka o ɗa huunde, ɗo tawale na añugol mo, tawa mo yiɗi mo ko baata, woni hara ko baataajo on non. No waawi. No waawi hara ko seytaaneeji ɗin. No waawi no. Almuhim, kala wo no rewrori waɗi. Haa tawi jooni ko wonnoo kon wonta hannde kadi. Ko waawanoo kon waawataake hannde kadi ko gootu. Haray, falil aakhari al khiyar, no woodani ɗimmoojo on suɓagol, fii kala hari fewndo ko ɓe jombindirta, hari o ella alaa few. Kono o ella yanti. On tigi feeti. Ko ɓe jombindirta hari mo, ɓe no timmi haqqille. Ɓe wondi duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10. Tun goɗɗo e oya feeti. Mo feetaali on no jogii haqqe firtugol dewgal ngal. Ma o heɓi nde nawnaare, nawnaare sida, ma nawnaare baras, ma nawnaare ɗuma, nawnaaje raaɓa e ɗen hulɓinirɗe ɗen. O wi, "Wa yathbutu al-khiyaru liman lam yarda bil aybi min az-zawjayn." No tabitana suɓingol ngol wonande mo weltoraali ayyibe on e ɓe resondirɓe ɗo ɗiɗo. Yani, ɓe resondirɓe ɗo ɗiɗo, oya no wondi e ayyibe on. Mo wondi e ayyibe on weltoraali o ayyibe ɗo, waawaali supportude, waawaali muññaade, mo suɓina. "Walaw kana bihi aybun misluhu aw mughayirun lahu." Aha. Wi'a, no waawi o wi'a, kono kan kadi ko so mara on ella ɗon. Ɓe maana, ɓe fof hunduko no luuɓi. Jooni, masalan, sonnaajo inna, min mi tottike hoore am, puisque hunduko maa kon no luuɓi. Ay, na kera kan hunduko maa kon luuɓa. Hii, min hunduko an kon no luuɓi, kono min ko hunduko an kon luuɓi ko ñidde taalan. Kono min an ko hunduko maa kon luuɓata ko no ñiddammi. Ɗo, himo jogii khiyar, mo jogii suɓagol inna mi wondata e ma few. Hay si ko ella gooto ɓe woni jogii. Ɓe fof ɓe jogii, yo Allah dandu, ɓe fof ɓe jogii sida. Kono mi nawno, min mi wondata jogii. Kono wonki an ki no doga nawnaare goɗɗo. O wi hay ɗum haray no sellana mo ka o suɓine. Ani foti ko nawnaare wootere ɓe jogii, ella gooto ɓe jogii, foti ellaaji ɗi no serti. An hunduko maa on luuɓi. An kadi ɗa anndi noon ko wonduɗaa kon ka. Ii, min kala wonde ɗum noon ko ella. Kono min mi waawaali muññaade. An si a waawi muññaade on ella an ɗo, min mi waawaali muññaade o ella ma. Mo waawaali muññaade on, no jogii haqqe tortagol hoore mum. Si ɓe muññondirii ɗon, awa, haada bi dak. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Li anna, o wi, sabu honɗum noon o addi ella on, ko fii honɗum wasi tawi neɗɗo, debbo e moodi muɗum, hay si ɓe jogii ellaaji gooti, kono no sella ka mo muññaaki o inna yo ɓe seedu, o wi, "Li anna al insana la ya'nafu min aybi nafsihi." Sabu neɗɗo on, o nefinataako ayibe makko. Ella wonɗo e makko nefataa mo. "Wa man radiya minhuma bi aybi al akhari, li anna al insana la ya'nafu min aybi nafsihi." O sabu neɗɗo on, no wiɗen no sabu neɗɗo on, o nefinataako ayibe hoore makko. "Wa man radiya minhuma bi aybi al akhar bi an qala raditu bihi aw wujida minhu dalilu rida ma ilmihi bil aybi fala khiyara lahu ba'da dhalik." Kala non e maɓɓe weltorɗo jaɓi ella oya on ayibe mo o wondi, wasi tawi jooni o inna, "Min ella mo jogiɗaa on, min ɗum na fusi an. Miɗo waawi jogaade ɗum, mi waawi supporter ɗum, na fusi ko hondu kon luɓi ko naawude." Ɗo o wowru. Ma heɓo dalil wonde ella ala, o wondi e makko e mo anndi on ella no ɗon kono mo dakmitaade. Ñande o ɓe lottolol ngal. Ɓe jokki ɗon problème o. Ii, kono wayi no, ii, kono tawruɗaa ella o, mi taw ella ala e muɗum. Ɓe wonde ɗon fayda hitaande. O inna, o hunduko makko luuɓi jooni mi accitii mo. E ko jooni fuɗɗi. O gila ka o arno ɗo ko ni wayi. E mawɓe ko karamoko en, ko ɗum hayno maa ko ɗum noon law. On weltori law haa hewti fewndo ɗo, wi on noon jooni ko jooni jooni to toon. Ɓaawi o heɓano ɓiɓɓe ɗiɗo. O wi ɗum ɗon ara yala hannde kadi. Dès au début, ka fuɗɗoode, ɗon emo jogii haqqe wiigol jooni en wayndira ɓay e mari o ella ɗo. Si tawi on tigi weltori ella ɗon, o jaɓi ɗon haa muutoyke. O woye, haray hannde kadi yo continue ɗon kisa. Wa haythu yathbutu li ahadihima al khiyar, taban ɗum ɗo wona muttafaqun alayhi bayna al ulama, ko feere makko nden ni. Woni karamokooɓe goo, ɓurɓe ɗuuɗude ɓe ko ɓeyni, non, non. Fewndo wo fewndo. Imo jogii haqqe. Fewndo wo fewndo, o tawi ko haa ɗo wonki makki wawnoo supportude nde o ayibe mo ɓeyngu makko wondi, maa mo moodi makko wondi. Haray no dagi. Dagi ka o torto hoore makko. Si tawi jooni o ari o tawi o sellaa hoɗo, o muññike ɗon hitaande, duuɓi 2. E anndi ko muññi ɗo kon tindini wonde o weltori few yo luttir non. Tindinta ɗum de. Si o tortoy ko hoore makko ɗon, hara na wiye, "Ɓay non a woni ɗon duuɓi 2, duuɓi 3. Jooni hara hannde kadi, halas. A, on senndataake." O woya. Ɗo, fihi mulahaza. Wa haythu yathbutu li ahadihima al khiyaru, nokku ka tawata no tabitana goɗɗo e maɓɓe suɓagol, fa innahu la yatimmu illa inda al hakimi. Wongol suɓagol ɗon timmata, gollitirtaake signé sina ka ñaawoowo on. Li annahu yahtaju ila ijtihadin wa nadar. Sabuna on ella ɗon no hatonjini ma nden ñaawoore, ma senndugol ɓe ngol, helgol dewgal ngal no hatonjini e tinnaare ndaarugol dalilji ɗin, wa nadar, e fayin e dartagol moƴƴi, taw si ko ko wi'aa ɗum ko non woniri. Si tawi ñaawoowo julɗo no woodi, ko non woniri. Si sonnaajo on inni, kañum tortike hoore muɗum, fii honɗum? Fii moodi makko no wondi e nde nawnaare ɗo. Maa ko gorko on wi'i ɗum. Wonaa wi'ugol tun, awa gasi, awa, be jonnutu mo. O ƴeewte ka ñaawoowo, ñaawoowo ndaara. O waɗa étude ji makko ɗin fop, o ndaara tawa hii ɗo, ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɓe seedu. Ko ɗum woni ittugol lorra kan. O inna awa jooni, o winda jooni awa mi sendi on. Si tawi noon ko sifa ka men ɗo, haray ko sonja. Ɓay no waawi jooni si ko gorko on wondi, si tawi ko debbo on wondi e ella on, ɗum problème alaa. Gorko on ko kanko jogii dewgal. O ina tun mi jonniti, jooni ara mi jonniti on jiwo mon on. So on yii ka okkitiron, okkitire. Ɗon mettaa fii. Kono si tawi ko gorko on wondi e ella on, debbo on faalaaka hannde kadi wondude e makko. Debbo on kadi na kañum jogii e dewgal ngal. Ko waawi ko wi'ugol mi tortike hoore am, ɓay moodi an no waɗde huunde ka, no wayni, no wayni, no wayni. Ah, ɗo ko problème non enen, en jogii on problème. No mari ɗi wano ellaaji ɓe wiyata ko jooni, so tawi on tigi ɓuɓɓinay ka waali. Ma si tawi, si ɓe nder ko ɓe yitta kon, si ɓe yiidi on tigi bonnay conci. Si fano ɗum, ɗin fof ko ellaaji. Jooni non ɗo, ko haanunoo kon hara no woodi nokkuure ka wullitetee, ka tawata ko yimɓe annduɓe diina, annduɓe no lislaamu ñaawiri, ko honno waawetee, ko honɗum watta haa tawata ɓe senndete, maa tawa ɓe senndataake. Emi kanko wii ɗon ko ñaawoore ñaawoowo on. Ɗum ɗo, fa yafsahuhu lhakimu bi talabi man lahu lkhiyar. Ñaawoowo on o firta dewgal ngal, kono noon ko e ɗaɓɓugol mo jogiiɗo sunngo on, ko jogiiɗo suɓinaaɗo on, ko kanko yahata inna jooni mi faala yo on helu dewgal ngal hakkunde amen. Maanaa so tawi ko gorko on wondi e ayiibe on, yo taw hara ko debbo on yahi ka ñaawoowo on inna moodi, moodi an no wondi e o ella ɗo, mi faalaaka men wondu, firte dewgal ngal hakkunde amen. O ndaara, o tawa ko noon woniri, o firta. Maa ko gorko on, ko debbo on wondi e ayiibe on, gorko on inna miɗo faala accitude o, min faala firde dewgal hakkunde amen. Ñaawoowo on inna ndaara tawa ko goonga, o firta dewgal, o firta hakkunde maɓɓe. O wi, aw ya'dhanu liman lahu lkhiyar fa yafsahu. Maa ɗum ñaawoowo on, o newnana o ɓe jombiniri ɓiɗo jogiiɗo suɓagol ngol, Ɓe inna jooni yahu ndaara no tawruɗaa o, haray mi newnanii ma, sa faalaaka yo wondu, haray jonnutu. Maa ɗum o inna debbo on, jooni si tawii a faalaaka wondude e moodi maa ɗo, haray min miɗo newni jooni, ya hettu hoore maa, hel dewgal ngal. Waɗi dewgal ngal e junngo maa jooni. O ɗon, si tawii ñaawo on, si o jonni debbo on e priorité helgol dewgal ngal, o helay ngal. O inna jooni, a min kasi, he, kaarijo ko haa ɗo wondunoɗen, en waynodiri fes, dewgal alaa hakkunde men hannde kadi, helii ngal. Kono no debbo waawataa wiirde noon tun, sinaa gootel e piiji ɗiɗi. Imma moodi makko, ñande ko inna, he, anndi min dewgal wonngal hakkunde men ngal. Jooni mi watti ɗum fii accutugol ngol, miɗo watti ɗum e sookeeje ma. Maanaa, konti no wiyeten, ko an joɗɗini hoore ma, fof ko e juuɗe ma woni. Fof ko e juuɗe am woni, hii, awa mi seerii ma. Aɗa lanni koy. So o wiino jooni, awa mi accitii ma tati. Ɗo ɓe inni lahu an yunakiraha. O waymi ko mino ko fii gootal de. Kono noon ka gootal on waawataa yeddugol few. So o inni jooni, he, ɓoggol ngol, jooni ko mi suɓinii ma. Accitugol ngol ko e junngo am woni. Kono jooni mi watti ɗum e sookeeje ma. Ka o watti e sookeeje makko ɗon, o inni toon de, min ko gootal mi ɗumani non. Ɗon ko gootal ngal ƴettetee. Kono so inni, non, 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 ko wi'uɗaa acciti ko mi jaɓi, d'accord. Ɗon kan gootal ngal, kan ngal ɗon, kan ngal waalike. O wi'i, "Wa in tamma al fasxu qabla dukhul fala mahra laha." Si tawoyi noon, o ko sonnaajo on, woni ko gorko on jogii ella on, woni ko sonnaajo on jogii ella on, si dewgal ngal firtaama, ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, haray debbo maraa teŋe. Li anna al fasxa in kana minha, sabu firtugol ngol, si tawi ko immorde makko kanko debbo on, faqad ja'at al furqatu min qibaliha, haray sertigal ngal ko ardi ko immorde sengo makko, kanko waɗi haa ɓe serti. Ko honno o waɗirta haa ɓe serta, tawa kadi o lantoma kadi teŋe on, o hetta e teŋe on? La. Wa in kana minhu, si tawi sertigal ngal ko immorde e makko kanko gorko on, kono ko debbo on jogii ayyibe on, faqad dallasat alayhi al ayba, haray debbo on suumii mo, suuɗanii mo ella on. Fa kana al fasxu bi sababiha, ɗon kadi fayin yiltoto fayin, haray sertigal ngal ko e sabu makko kanko. Jooni, si tawi ko gorko on jogii ella, ɓe yiidaali taw e ndaɗɗudi. Debbo on yeetaama, o moodi ma de no waɗi huunde kaari, no wondi e sida. Awa he, helen dewgal ngal nani. Ɓe inna awa ɓe helii ngal. Ko hombo woni sabu haa ɓe seedi? Ko debbo on ɗaɓɓi yo ɓe seedi. Ɗo fasku on ko minha, kanko ɗaɓɓi yo ɓe seedu. Fii kala ayibe on no e gorko on, kono ko kanko debbo on ini mi supportata, jooni min yo mi hettu hoore am. Ɓay hetti hoore ma, halas, oya kan kadi hettu teŋe makko. Ma tawa ko kanko debbo on jogii ella on. Gorko on anndaano. O yeetaama no, ha, a ɓeyngu ma ndoy no wondi e sida, ma ɓeyngu ma no wondi e huunde kaari. O inna, e, awa men heli dewgal ngal nani. Ɗo kadi fii kala ko helgol ngol ko e makko iwri, kono sabu on ko e sonnaajo on. Dan ɗiɗo fof, kanko no wiiri non haray, sonnaajo on mara teŋe hay huunde, si tawi ko ado ɓe yiɗugol e ndaɗɗudi ɗum ɗo waɗi. Wa in kana al fasxu ba'da dukhul, falaha al mahru al musamma fi al aqdi. Si tawi non ngol firtugol ngal dewgal, helgol ngal dewgal ko waɗi ko ɓaawo ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Ko ɓaawo ɗon ella on yaltitoy, woni ko ka gorko on, woni ko ka debbo on, ɓe firti dewgal ngal. Ɗo haray debbo on no mari teŋe innanooɗo ñande dewgal ngal huma. Si ko 500 000 wiyanoo ɗon, o hendoto ɗi. Si ko 1 million, o hendoto ɗi. Si tawi ko nagge, o hendoto nge. Si ko baali, o hendoto ngi. Yani al musamma fil aqdi, teŋe wowlanooɗo on toɗɗa ñande kumal ngal. Li annahu wajaba bil aqdi wastaqarra bid dukhuli fala yasqut. Sabu o teŋe, o waɗɗori humugol ngol dewgal ngal. O ñiiɓiri, o tabitiri yiidugol gorko on e debbo on. Ɗum hannde kadi fii ella yaltitoyi, ɗum fukkata, ittata, montata o teŋe ɗo hannde kadi. Tayyib. Ɓe wi'i o gorko inni, si Allahu lanɗo jaɓi ɗo, haray men teŋay, men teŋay mo, si Allah jaɓi, men waɗay teŋa, ko ɗum ɗon, taw mabbo fii ɗum ɗon. Ko jelu, ɗum ɗo men alaa on e wowlande, kono si Allah jaɓi ɗo, o henoto teŋe makko. Sella humugol e hoore ɗum koy. Si tawi ko non non waɗiri, ɓe yiidi, tun tawi ella yaltiti, dewgal ngal firta. Falaha maharul misli. Haray himo jogii teŋe yeruɓe makko ɓen. Ndaarete, goreeɓe makko ɓen, ɓe foti e duuɓi, fotta e duuɓi, fotta gandal, fotta pinal, fotta ŋari, ɓen ko teŋiraa kon, inne yo gorko jonnu mo yeru ɗum ɗon. Wala yasihhu tazwiju saghirati wal majnunati wal mamlukati biman fihi aybun yuraddu bihi nikahu. Sellata okkitirgol jiwun tosokun. Okka mo gorko marɗo ayibe, mo tawata on ayibe ɗon no waawi dewgal ngal firtire sabu mum. Sellata. Ko noon si ko jiwun feetukun, ma jiwo feetuɗo, hay si ɗo ko, hay si ko hellifaaɗo, jiwo feetuɗo. Ko noon si tawi ko jeyaaɗo, maanaa ko yette soojo amen. Sellata ɓee ɗo, ko waɗi ɓee ɗo, ɓee ɗo ɓe waawata suɓanaade hoore maɓɓe, ɓe anndaa e huunde, ɓe maraa konngol. Sellanta joganiiɗo ɓe konngol on ka o ƴetta ɓe o okka mo o anndi no mari ella, tawa on ella ɗon ko firtayɗo dewgal. O wi, "Li anna waliyahunna." Sabu waliyu ɓee ɗo, "la yanzuru lahunna illa bima fihi alhazzu wal maslahatu lahunna." Waliyu maɓɓe on ndaaranta ɓe dey sinaa ko wonani ɓe geɓal, ko wonani ɓe nafoore. Naa yo o ndaaru jooni, o ndaara, koto makko faatike accii ɗon jiwo. Kono jiwo on fayda haqqillen timma foti. Kankan mo jogii ɗo sukawi, ani sukawi ngin no jogii ellaaji gooto faalaaka mo. Luuɓi hunnduko, o waɗi ni, ni wattiri ni, o inna ɗo si tawi na o mi ƴetti mi okki o, o heɓata ɓeyngu. Jooni non, ɓay ɗo fof ka juuɗe am woni, ka ñaamo am, yo mi ƴettu ɗo, koto makko maayino. Kanko halfina ɓiɓɓe koto makko. O ƴetta ɗon o ukkindira ɓe. Dagaaki. Ko waɗi o ndaaranaali de jiwo on maslaha makko. Kono si ko kanko jeyi mo, o jooni o inna ɓay oɗo ko korɗo am, ko min jeyi jooni mi ƴettu mi jonna o njufulunjo ɗo. O woye, dagaaki. Ma jiwun tosoku. Ko waɗi ɓee ɗo ɓe waawata suɓanaade hoore maɓɓe. Idan waliyu debbo, ko wiira jooni ko yo waliyu on okkitir, ko ɓay sonnaaɓe ɓen kamɓe, fayda buy e maɓɓe, ndarɗe maɓɓe ɗe no raɓɓiɗi. Hiɓe weli ɗaynugol haa feƴƴiti. Si saga tawi waɗoyi ɗo jooni complet wi jean, waɗi kepiru nabiri dow ga. Awa, ari ɗo no wola anglais. Good morning. Wi ɗo menen ko Amérique men iwri. Ɗe balɗe ɗo men ari. Awa, miɗo waɗi ɗum ɗo, miɗo fuɗɗi darnde ɗo, miɗo waɗi, miɗo wattirni. Yo inna jo, min sina oɗo on jombinmi. Haray mi jombataake aduna. Mi wartoto, mi waɗay ni, mi wattiray ni. Mi heewi ka ɗayniti haa, weli ɗaynude haa feƴƴi. Awa, ko ɗum inna waliyu makko, yo wallito mo ndaarugol. Tawa na waliyu na woni dictature, inna min ko o mi okkete, sa a jaɓaali ɗo mi wolta fii ma aduna. Baabiraaɓe goo buy ko non wayi. Ma salo fes, mi okkata. Min, mi okkata. Ɗum no woɗɗi. Ɓe taa telim le to, mi wakkilaaki. Enen ɓen yen woɗɗondiri. Ma ɓen, a ɓen ko yette sooɓe non, ɓen, min okkata ɓe. Menen e ɓen, menen wanno huunde kaari. Mawɓe amen no haɓuno. Meɗen porondirno to fii dunkiire ma fii ɗum ɗo, ɗum ɗo. Min okkata fes, ɓe alaa teddungal. Laana ɗum de. Kono ko yo ndaaran mo non, ha, o ɗo, o waaway dankaade o. O no jogii diina, o no jogii jikku moƴƴo. O ko newiiɗo. O heɓay ko dankora mo, o jogii dépense. Ko sabu on non inna yo waliyu on yo o wallito sonnaajo on ndaarugol ko hombo jombata sonnaajo on. Ta sonnaajo on tun weddor kañum tun suɓanagol hoore muɗum, haa o suɓo o ƴettoya ko hayketee kon. Si problème o yi pensen toon, si tawi ko bonɗo jikko o raɗike mo, ko honto sonnaajo on yarata? To ka mawɓe, ka walli on woni artude. Jooni noon ɓay ko si o to feewoyaali ko ɗon artata, accu kamɓe fof ɓe kafa ndaarugol ngol. Gasa wali on ndaari day, kañum a ɓay mo anndi, si to moƴƴoyaali donngal ngal, kanko rondotongal kadi, a ronditagol e sonnaajo ɓorde ka o jibina haa o hewta njombeede. O njombe tawa kadi fahin ko yo toon si bonoyi ko yo, no gasa o ardoya e ɓiɓɓe, tawa noon kadi ko ya rondita ɗon kadi haa honde noon metti fii. Ko ɗum waɗi haray, la budda an yusharikaha fi ikhtiyari azawj. Kono ko maslaha debbo on noon wona e ndaarede. Wa in lam ya'lam waliyuhunna bil aybi fasakha nikaha idha alima. Si tawi noon waliyu jiwun tosoku ƴetti kun okki gorko, kono ko jogiiɗo ayibe hari kono o annda. Si o anndoyi tun ko yo firtu kisan. Ma waliyu jiwo feetuɗo, ma wonduɗo e jinna wake, ma wonduɗo e seytaneji ɗin yana e faɗɗe. O ƴetti on, o okki gorko. Jaka on gorko no jogii ella mo tawata dewgal no firtire sabu on ella, kono kanko annda, kanko waliyu on. Dès que o anndoyi, o naayo wiide, "Jooni ɓay ɗon, manneke jooni haray, tertoɗen ɗon." Yo ittu, a darara wisal. Lorra ko ittetee ɗum. O wi, "Izalatan li darari anhunna." Sabu ittugol lorra kan e maɓɓe. "Wa idha radiyatil kabiratul aqilatu majbuban aw innina lam yamna'ha waliyuha." Si tawi noon jiwo njano, hellifaaɗo, timmuɗo haqqille, o weltori sagata majbub wonduɗo e jub, mana, ɓujaaɗo, ma, en tout cas, haray ko e kundirre nden, imma kundirre nden no iwi ma wootere no iwi, ma fanɗiraaɗo. O wi kanko, "Min problème ala, ya andi ɗon on, ya andi on gorko ko hunde kaari, ya andi mo wonde on ella." O inni, "Min na fus, okke lan tun. Min miɗo waawi seerta, min ɗo waawi wondude e makko ɗo." Harayta waliyu makko on haɗu mo dey. Kono noon so wullitoyke, o inni, "Ah, mi wolanano ko yiɗa anduno ka, awa ɗaɓɓa ka nawra." O wi, "Li anna fi dhalika dararan yukhsha ta'addihi ila, afwan. Li anna, awa, li anna al haqqa fi al wat'i laha duna ghayriha." Sabu haqqe yottegol ngol, yiidegol e mum ka ndaɗɗudi, ko haqqe makko kanko sonnaajo on. Na goɗɗo goo, ɗum ɗon na goɗɗo goo jeyi, ko kanko tun. Si tawi o weltori anngal heɓugol ɗum, ka tawata o heɓata fes ma yonantamo, ko kanko anndi. Wota wali on salano mo. Ma dama himo anndi. O wi min ella ala. No waɗi sonnaaɓe goo hiɓe jooɗi ka worɓe, ko ɓe jooɗori wo, ko ɓay climatiseur no woodi. Awa oto on no ɗumanni. E newendeeji no woodi. Kono hiɓe anndi telen ka ndaɗɗudi, gorko on dunca fayda e hunde. Gorko on dunca e hunde ma no wira ton avion je. A wonde lebbi, lewru lebbi ɗiɗi artaani. Si ari ka ɗo hewɗata feƴƴi. Kono ɓay haray, yani, piiji ɗin no, newendeeji luttuɗin no woodi, o muññora ɗum ɗa, sabu ɗi newendeeji ɗa. Allah faaba kono hara, o alaa e moltaaɗo heɓiroya nokku goo. Buy noon haray, wallahu musta'an. Sabu na ɗum ɗon wela muññaade e ɓaawo muɗum, ɗum juuta, dumunne juutuɗo. Wa in radiyat bitazawwuji min majnuni wa majdhumi wa abrasa fali waliyiha man'uha minhu. Ha, o addi masalaji ɗi ɓattondirɗi ka mbaadi, kono ɗi serti. Si tawi ella on ko ka ndaɗɗudi, jiwo njano jogiiɗo haqqil timmuɗo, annduɗo ɗum kadi o jaɓi, o wi, "Min mbiɗo newni," tawa wali on haɗum. Amma ñabbeeli yaltuɗi feeñuɗi ɗin, hay si jiwo on weltori yo on ɗon jombu mo, tawa wali on jaɓu. Wano feetuɗo, wano wonduɗo e ndiyan ɗamajan, ndangujo, tawa haa jooni virus on no lutti, maayaali. Ma wonduɗo e nawnaare colɗugol. Ɗo Hay so o wi'i kanko mo wakkili, kono wota waliyu makko jaɓu few. Li anna fi dhalika dararan, sabu no e ɗon lorra, yukhsha ta'addihi ila alwaladi, no hula ta kal lorra ɗon ta hewto e ɓiɗɗo on, ko nawnaje raɓayɗe. On feetereeji goo ko tawi tawiiji. O amma juzam e baras, ɗiɗo kanko ñawji raɓayɗi. Virus nangoya e ɓiɗɗo on. Yo ɓe salor sabu ɗum fii wota ɓiɗɗo ɗumani ɗon. Maana ɗum ɗon holli wonde si tawi ko andama o gorko ɗo ko ɗuma o appétit on no, appétit wiyete ka ko honno? SS on, on ɗon no hulɓini ha. Si tawi jiwo on no jogi on SS, gorko no jogi on SS, ko heewi kon ɓiɓɓe ɓen, ɓe wonoyay jogiiɓe ɗuma. Ƴi'e ɗen ɗaatay. Ɓe, problème kala ɓe wuurirta, kala ɓiɗi ɗon. Si tawi no annda ɗon, hay si jiwo on wi'i no wakkili, gorko on wi'i no wakkili, yo wali yon salo. Fii ta lorra ka yano e ɓiɓɓe ɓen. No faamo ɗon kadi, si tawi jooni gorko on ko wonduɗo e sida, jiwo on alda e sida, o inni kono mo wakkili yo gorko jommu mo. Wali on jogi haqqe haɗugol mo fii honɗum, fii goo tawta ɗum raabo e ɓiɓɓe ɓen, mata ɗum waru jiwo on tigi. Wa fihi manqasatun ala ahliha. E ɗum kadi, aray ko ɗuytaare wonande ɓeynguure o jiwo. Si ɓe innama jooni, ko ene, ko ben jiwo on tigi ƴetti o jiwo okki o suka feetuɗo. Ɓe na hii, ye? He, a ɓen men ngalɗi e ɓe. Ɓe yona ko holore. En ba ɓe namma ko ba ɓe ne, ayi. Si tawi ko wonɗo e ɗi ñabbeeli ɗo, on tigi ƴetti jiwo muɗum, hay si jiwo on no yiɗi, o okki ɗon, yimɓe fof fayda kanko felata ɓen. Ah, modi kaari. Ndaari ko gerɗa, ndaari ko falɗa ɓiɗɗo ma. Ah, an kadi. Ara woni ella, woni ɗuytaare ɓeynguure nden. Ɓay noon ko ɗuytaare ɓeynguure nden, fayda yimɓe ndaarota wonde jiwo on kañum no yiɗi, ko ɓay jiwo on no yiɗi so okkitira. Wonde ko onon tewtan ɗon on, onon on kon haqqille goote. Haray waliyu on no jogii haqqe wi'ugol o woye mi wakkilaaki few, habboɗen haa tuma Allah addi goɗɗo ngol. Torki Allah yo Allah moƴƴinan en dewle ɗen, waɗa en hulooɓe Allah, waɗa sonnaaɓe men hulooɓe Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Landa gootal fii sonnaajo goo no lanndi, on no mari nawnaare cancer ka enɗi. Somo yawde ka labtaane, haray si ko sago makko ko so ɗon no sonnaaɓe o tawoyta ton. So tawi no woodi worɓe goo jilli nder ton, haray mo haani wakkilaade, kay mo haani accude ɗon tawa. On gelike ngal lanndal ɗo ko sonnaajo wonduɗo e cancer. No gasa ka enɗi, no nannga cancer ji goo, nannga enɗi sonnaaɓe ɓen. Wonon o yahay ka labtaane wonde o hawrondira e sonnaaɓe ɓen ɓe ñawnda mo. Kono wonde haray ko worɓe, ma hara ko worɓe e sonnaaɓe fof kafi. Ko groupe staff, ɓen ɗon fof kamɓe ɗumanto ɓe ñawnda mo. Yalli haray si tawi ko worɓe tun ñawnta, ma hara ko rewɓe worɓe jilli, yo accu ɗon, yo yahu, o ñawndo. Si ko opération, si ko consultation, ko wonno lasili on ko haani kon, ko yo sonnaaɓe ñawndu sonnaaɓe ɓen, worɓe ñawnda worɓe ɓen. Si tawi ko ka tawata conci ittete, tawi ko conci, ka conci ittete, awraaji yi'e, ko haani kon ko yo rewɓe ɓen kippu rewɓe ɓen, worɓe kippa worɓe. Ɗum ɗo woni lasili on. Kono si tawi ɗum alaa, nartakib akhaffa darrayn. Haray ko en ƴettu lorra ɓurka fanɗude kan. Gorko yi'ugol awra sonnaajo janano, ma mema ɓanndu makko ndu, ma traita mo. Ko mafsada, ko boni. Kono sonnaajo on luttudugol e nden nawnaare ɗo haa nde liɓoya mo few. O gasa o lutta e muɗum, ma o jukka, ma o tampa muuseendi. On bone ɗon ɓuri mawnude. Donc on ɗon bone aynete, on ɗon o itte bone ɓurɗo fanɗude on, gollitire fii ittugol, pottingol bone ɓurɗo mawnude on. Haray sonnaajo on ko yo yahu. Ɓeeɗa worɓe ɓen, si ko worɓe tun, ɓe opéra mo, ma ɓe waɗa mo consultation, ɗaɓu gon, sabu ko on ɗum Allah subhanahu wa taala o ɓeene, "La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum." Hulen Allah fodde taaga on. Naam. Lanndal ɗimmangal, musidɓe men goo, ɓe créé ɗuma honno association ka internet, ɗo ɗon fii hoɗo maɓɓe ngon. Jooni non, woɓɓe no addude toon mbaajuuji, hara hiɓe kafidi toon e honno e siyaaɓe, hiɓe kafidi toon e suufiiɓe, ɓe kafidi toon e sunnayankooɓe. Wo si ɓe addii ɗum ɗon toon no créé ɓe problème. Jooni non, kanko hooreejo on, o yettike ɓe jooni, ɓe haldii ɓe fof maɓɓe, ɓe fotti, wata gooto e maɓɓe addu toon jooni fii diina. Ɓay haray ko association fii no ɓe développira hoɗo maɓɓe ngon, haray yo ɓe continue non jooni, ɓay haray ɗum ɗa no sonkinde ɓe taho, ɓe ndaara no ɓe organisira ɗum ɗon e duɗe diine goo, ɓe waɗa ɗum ɗon ka association maɓɓe. Wo jooni non, est-ce que haray ɗon ɓe baaraali diina kan, ɓay haray ɓe itti ɗum ɗa, ɓe naɓi ɗum to? Haray si tawi woni yimɓe ɓen na ɓe fewta senngo wooto, telen ka diina, si ɓe kafi golle diina, ɓe addoya e sonko, aroya e feccagol, aroya e hare. Haray ko eɓɓanoo kon fii moƴƴingol diina kan wontoya e axe mum. Si ko non wayi, yo ɓe ittu ɗon fii programme diina kan. Ɓe acca programmeuji dagiiɗi ɗi ɓe fotti e mum ɗin. Si ko développement, ko mahugol école française, ma waɗugol labtaane, ma howugol misiide maɓɓe nden, ma wasugol forage, ma moƴƴingol tarawo, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, ella alaa piiji dagiiɗi ɗin. Jooni ko heddii fii diina kan, ɗon ɓe sakkaaki. Ɓe kala fewtiri ɓe senngo wooto, faami faamu gooto, yo ɓen ɗon eto, ɓe mooɓindira kamɓe, ɓe waɗana hoore maɓɓe kamɓe kadi keesu, ɓe waɗana hoore maɓɓe ɗon association hun, beru maɓɓe kamɓe faamondiroo ɓen fii gollugol fii diina kan, awa, yanganagol diina kan ka maɓɓe. Ɗum ɗa wona huunde hunnunde. Ɗa wona ko herti. Si ko suufiyankooɓe, ɓe waɗana hoore maɓɓe toon feere. Si yimɓe sunna waɗana hoore maɓɓe toon feere. Shi'a waɗana toon hoore mum feere. Ɗum haray sakkaaki. Ko noon taɓe ittu ɗon nder toon bande fii diina kan, ɓe ronka waɗde kadi fus. Faamondirooɓe ɓen yo ɓe waɗu, yo ɓe eto ɓe waɗa. Torki Allah hoore nge sawaba. Lanndal gootal heddi, oɗo lanndi o hal yajuuzu, no ay no sellana sonnaajo yeeygol fewndo waktu juma? Ɓe lanndi ɗo, si tawi no yeeyana sonnaajo, si tawi no sellana sonnaajo yeeyugol tawa juma on no juuleede, no hutumbinneede. Ɗon anndi sonnaajo on, juma waɗɗaaki ɗum. So yahii juma, o heɓay baraaji wa ko gorko heɓata kon, no fota ter. Kono noon kanko so yahaali, o nanngataake, o wi'ee ko fii honɗum hay no yahaa juma, a lettete. Yawmal qiyaama ɗum alaa. Ko waɗɗii mo ko fanaa on. Si tawi ɓe o yeeyi ɓen, ɓe woni e yeeyugol fewndo, almaami on naati ka ganngunal, ƴawi ka ganngunal, ɗon e julde nden lannude, ɓe woni e yeeyude ɓen, ko ɓe juma waɗɗaaki kadi few, ko sonnaaɓe ɗimmooɓe makko, maa fayɓe, maa seteeɓe. Haray ella alaa. Kono noon dagay ka weeya ɗon worɓe julɓe ɓe juma waɗɗii. Ko waɗi, haray o wallitike ɓe fii ta ɓe yahu ka juma. Si tawi no jooni fof fermi, ɗon a yette so ɓe yahay ka juma ka. Kono si tawi woɓɓe goo no udditi, "A, o sonnaajo ɗa no ɗuman ni. Ɓe maayi ka juma, a non min mi yahi mi sooda ɗon yande mi hoota." Haray, yani man ta'awana ala al-ithmi falahu juz'un minhu. Mo wallitike tun fii bakkaatu, haray mo jogii geɓal e on bakkaatu heɓiiɗo ɗon. Torki Allah hawrina en e sawabu. Haray fii ka cancer ɗa, docteur Ibrahima Disi arnooɗo ɗo, fewndo ɗo, ka telen ka ɗenngal men, mi sikkaa ɓe mari wa on ɗon afata cancer. Wano Konte ko kanko ɓiranayno mo ɓeynguure makko nden fof affaire cancer on. Haray jamaa ɓe watti o yaɗon watti Lambañi ɗa fewndo Californie Canadien. Ɓe ƴetti ɗon ɗum appartement jano, mais won hay programme o seeɗa ko yiɗon ko tawde ɓa haray ƴetti dal. On anndi ɗo, e nder ka men ɗo, docteur Ibrahima Dis ne, on ɗo Ignace Dine on, mo jogii clinique Lambañji ɗo, taw Carrefour Canadien, fii anndugol no détectugol cancer, yiitugol cancer on. E so yiitaama ñawndugol ngol, ka leydi men ɗo, o ɗo himo jeyaa e hooloraaɓe. Wonande maapiiɓe fii ɗum ɗo, ma annduɓe maapiiɓe, ɓe waawi ɗowtude ɓe, tindina ɓe ka o ɗo, so o yiidi e ɓe ɗo, si ɓe yiidama e muɗum, no jotta haray ka Allah waɗi, Allah addi ballal e muɗum. Ah, awa, yewne. Yewne, yewne. Woɓɓe no lanndi si tawi sonnaajo makko wayni no yehi ñawndagol leyɗe goɗɗo. O woni ɗon non haa tigi tigi o ndikkaali. Jooni non himo ton. Jooni non ko honno haray haa o neeɓi ton haa si tawi lanndoto wano seedingal hakkunde maɓɓe. Tawi si accugol dewgal ngal ɗon haray si bakkaatu alaa. Ani o, ɓee ɗo ko ɓe wii wo marɗo sonnaajo, tawi sonnaajo no nawni. Sonnaajo on waynii mo ɗo, yahi ñawndagol leyɗe Porto. O newni, yo sonnaajo yew. Sonnaajo yahi, o ñawndii dumunne juutuɗo, kono ndikka heɓaaki haa jooni. Sonnaajo on no ton, o artaali. O ndikkaali, o artaali. Jooni gorko on, jooni ko yo accutu, ɓay artaali, ndikkaali, kanko waawata yaade. Ka yo dewgal ngal yo won ɗon. Ko ɓuri moƴƴude ko yo dewgal ngal yo won ɗon, yo heddo ka dewgal ɗon. Ɓay wonaa anngal faale makko artugol haɗi o arta. Ko tanƴinagol hara e lekkin ko ton ki heɓorta. Ko waɗi so acciti jooni, no, tawan harmanaama ka o accita. Kono so acciti jooni, yimɓe ko wiyata ayi, ɓay o ñawi, o accitii mo. Ɓuri moƴƴude kon, si tawii mo mari ɓeyngu woɓɓe, ɓeynguuli goo gaa, o hunta haaju e ɓen ɗon, kono o acca o ɗaa wona e ɓoggol makko, si Alla ndikkinii mo, o arti, awa, si tawii ko aksu muɗum, o maaya hara ko e hoore dewgal o maayi. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Maanaa fii gorko e ɓeyngu mum woɗɗondiri, maadaama ko e hoore faamondiral, ɗum bonnataa dewgal ngal. Lanndal ɗimmal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, ko sonnaajo jogii o ella on, si tawii jooni, masalan, o sonkidaama, maa o sonkidi e moodi makko, maa goɗɗo goo, o heɓay mone sokku ka ɓernde makko moƴƴa. Ɗum waawa tampina mo, lo'ina mo ɓanndu mum. Ko honɗum woni haray ina waɗi? Parce que o ɓitta mo haa wonta wana mo fayda wa nawnaaka. Ah, ɓee ɗoo wii ko sonnaajo, mo jogii ella, honɗum woni ella on? Si o sonkidi e goɗɗo, woni ko moodi makko, woni ko goɗɗo goo, mone o monoto haa o heɓa sokko ka ɓernde makko, fayda tawa o anndaa ko o gerata hannde kadi. Haa ɓanndu makko ndun ɗaata. Wara ko honɗum wasiiɗen mo? Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓay goɗɗo goo ari wi, "Nelaaɗo wasii lan, waajo lan." Nelaaɗo maaki, "Wota seytin." O wi, "Waajo lan." O wi, "Wota seytin. Waajo lan, wota seytin." Sabuna fayda ko heewi kon, tanaaji ɗin, ɗi arii woo, tuma on tigi seytin. Konnguɗi bonɗi ɗi tawata si on tigi wowlii, o nanngitirte no gasa ka aduna gaa taw ado laakhara. Ko tuma on tigi seytini so wowla ɗi. Kono acteji goɗɗi goo, golleeji goɗɗi goo, ko on tigi watta ɗi, ko tuma on tigi seytini. Goɗɗo goo kadi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yii mo seytini. Imo seytini, ɗaɗi ɗin fof no immi. Laabi tawi oo ɗoo fayda o anndaa ko woni e gerde. Aɗa maaki o, no woodi huunde, so waɗno nden ko wonde mum ɗoo ko iwayno. Wi honɗum yargo, jooɗagol yara ndiyam. Jooni ka o seytini wo, o sonkiti e goɗɗo wo, ko honɗum o watta? Yo yaru ndiyam, o jooɗo. Allah itte. Kala mo tawata seytaane mum no tiiɗi haa feƴƴiti. Fewndo ka on tigi seytini ɗon, yo ɓandu ndiyam o yara. Seytaane, ko seytaane tigi. Ani nde tikkere ko seytaane. Seytaane ko yiite tagaa. Yiite ngen kadi no ndiyam no waawa nge. Si on tigi yari ndiyam ɗon, ɗum aninay tikkere nden. Idan haray si on tigi tikki, o seytini haa yo yaru ndiyam, o jooɗo kadi. So jooɗi kadi, inchallah, o yiyay aafiya e muɗum. Mi torike Allah yo Allah ittan en seytaaneeji ɗin fof. A weltanii ɓe gaɗa to moƴƴa, ɗo fof ɓe weltanii on ko fuɗɗitiɗon darsuuji ɗin ko. Eyo, ɓe gaɗa to, on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. En fof yo Allah ɓeydan en cellal e yaajeende e hoolaare e ɓuttu e liimaanu, naada en aljanna ɓurɗo toowude. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Ngaali ɓe wakkili ɓuri ka woowi ɗon kadi.